عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته من جتي منو فين جعلنا يا عمر بيتون ثورن تي بكو بيتل ريم قال بولا مغرتين دي كوني سيفوري فانجي كفاتي أو دو سها جاور قال خلنا قال تبعي تشيلل واي رين تين تي ون لب تي كون دو ثاو كن ديلو لب كون تبعي سكابي تنتي إن أدرة تي تي تيو دي تدي إن وار jaagol ko kal senegal ko fande leddi jetti golla moddi o tawtra mo hono batto imarat hono ber bidi tobe hono mohammedou laplaziz be mbawi yel tinto hono kayit to sokko non tigi min jettimo no feeni jagulon ayaw murabe ton tawron jeba kumpital e demgal pular no biro ni ngardindi tawde kay ngari to bangi facciro jagorgal kalfinagal to bangi ko faate cellal kanyum de ina rentina ina jirtina to bangi ko faate won ledde tawi kadi de don ledde kanyum de tawama ina addana hono sukaabe to bangi ko faate boomare dum non teska wi non ko fedde halfinare ko faate cellal windere de tawi kadi koto leydi Gambi wonno dum don sabi o do saha hono jaagar golgal kaltinagal to bangi cellal yidi etti peje mo peccor mum ngam wawde darade ewde yuritaaji to bangi ko faate hono de don gede gilani to bangi pharmacie muji ha yotti to bangi ko faate hono ben yeyobe hono de don ledde hono kan Ousmane kangude ko jaagargal kaltinagal to bangi ko faate hono faggudu o wawi huccidde jeyndenkoɓe caggal jonde jagorɗe aljuma nde jofnde taw wona jonde adorade taw ɓe jewtanno hen koto banggue ko faate hono bilgier hono hitande ujunnaji ɗiɗi e no gas e tati o wawi noon hollude to banggue ko faate hono ɗeɗo gueɗe ma yaltire to banggue ko faate hono oɗo bilgier hono capanɗe nayyi milliard e wide makko tawi ɗum ɗo ko golle e laamu ngu foti gollorade ɗum no hanniri ni e wiide hono jaagorgal ngal ha joni koto banggue ko faate hono jonde jaagorɗe ɗe ɓe jooɗima hono aljuma ɓenno ɗo tawi noon yontere nde ɗo ɓe jooɗima hen laabi ɗiɗi e gardugol hono hoore jolidi ndi mohammed wulla cheikh wulla kasmani saabi noon hono jonde aljuma nde koto banggue ko faate hono bilgier hono hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati e wiide to banggue ko faate laamu ngu kom ɗon saabi hono jaagore ɗe mbawi jabde to banggue ko faate hono oɗo bilgier heddi kay ko yaha to banggue ko faate hono suudu sarɗiji ɗi gam kadi wawde rewide tan walla kadi gam wawde votede toon no hanniri ni ɓe kaali noon to banggue ko faate hono perguitte to banggue ko faate hono covid-19 kono kadi ɓe kaali oɗo saaha hono caleele Ukraine e Russie ina battini e windere nde e wiide mabɓe ɗum ɗo noon ɓe mbawi yewtude hen hono gueɗe kewɗe sanne no hannirta niyete jaagorgal kaltinagal ko faate nder leydi jaccingol laamuji wulla ahmed lamine kankone o wawi yaade to banggue ko faate hono leydi imarat laamorgo mum abou dabi gam hawride to banggue ko faate hono nguɗon batu tawi kadi nguɗon batu maɓe mbaw yewtude hen hono gueɗe kewɗe sanne te noon to banggue ko faate kisal ha yettini to banggue ko faate hono gueɗe taw ko gueɗe dawrugol maɓe mbaw yewtude hen to banggue ko faate hono cuuɗi taw ko kadi cuuɗi ɗiɗon koto banggue ko faate hono gueɗe e laamu ɗum ɗon saabi hono jaagorgal ngal o yeyto noon koye inde hono leydi Mauritanie ngam wawde tawtrede hono oɗon batu no hannirta niyete amarulla kasum kankone ko fanniyanke to banggue ko faate hono gueɗe e ñawoje tawi kadi o leggoto ko less jaagorgal kalfinagal to banggue ko faate ñawoje ɗo e nder leydi ndi o wawi holli tan ono duuɓi ɓendudi taw ko ɗo taw o bismano ko ɗo e ayaw murabe toon o wawi tan hollide to banggue ko faate hono duuɓi ɓennudi hono karallagal to banggue ko faate ñawoje ɗo mankunoɗo e nder leydi ndi o wawi ɗen hollude oɗo saaha to banggue ko faate hono ɗeɗo gueɗe ina ndewida e kala sahaji to banggue ko faate hebloji mum ina mbaɗe ɗo ha yettini to banggue ko faate hono gueɗe jeyndiyankoɓe e gueɗe goɗɗe taw ko toɗɗiɗe to banggue ko faate hono gollotoɓe laamu e wiide makko wi ɗum ɗo fo kadi koto banggue ko faate kala kono nawra hono ɗiɗon fannuji yesso e wiide makko
o wawi noon hollu tan ɗo e ayaw ngo to banggue ko fate hono ɗeɗon gueɗe taw kadi ko gueɗe poɗɗe kala sahaji rokkede to banggue ko fate hono gueɗel mum ha yetti to banggue ko fate hono nafooje mum e wiide makko o wawi noon hollude oɗo saaha to banggue ko fate hebloji jaƴƴi ene mbaɗe e nder leydi ndi ha yettini to banggue ko fate diwanuji ɗi taw koto banggue ko fate ñawoji e wiide makko o wawi noon hollude e oɗo saaha to banggue ko fate jokkodiral ina woodi tawi ko hakkude hono jagorgal kalfinagal to banggue ko fate ñawoji e wondude hono ɓen ñawoɓe hono hujjinantoɓe Mouhamadou Woulel Abdoul Aziz kamɓene ɓe mbawi yaltinde hono kayit keso pul gam holli tan to banggue ko fate hono dossier mo mbiyata hono duuɓi sappo ɓennuɗi ɓe mbawi noon hollude oɗo saaha to banggue ko fate hono oɗo dossier ala foof ko woni hen to banggue ko fate hono ko yiira hono kiliyan mabɓe o e wiide mabɓe noon to banggue ko fate hono ɗeɗon gueɗe kono kay eɗen gandi hono on ina tuuma to banggue ko fate hono bonnere jawdi lam koni oɗo saaha to banggue ko fate o wawi hebde wellitare makko ɗum ɗon saabi o yeehino to banggue ko fate walo fendo gam kadi ɗaɓɓude to banggue ko fate hono safara makko no hanirt ni kanko gardinoɗo hono leydi Mauritani Mohamed Wala Abdulaziz sen gari to banggue ko fate coftal ɓalli hono équipe leydi men Morabe toon kamɓe de ina wayra ɓe jalti hono guel ɗon kawguel taw ko kawguel juɓɓinogel ɗo e stade Cheikh Wawul Boydia tawi ko ɗo e Nouakchott taw ko sukaɓe yareteɓe hono duuɓi sappo jeegom duuɓi sappo jeeɗiɗi jaafo ɗon duuɓi sappo jeeɗiɗi ina wayna wawi e fiideɓe ko hanki ko Mali wonno Mali fii hono équipe Morabe toon hono ɓoggi ɗiɗi ɗum noon e oɗo saaha kam to banggue ko fate hono ngal ɗo ɗaffidiral hono équipe leydi Mauritanie wawi yaltude hen no hannirta ni yete e oɗo saaha heddi ko hakkude hono ɓen tawi ko leydi Mali e wondude hono leydi Sénégal ɗum ɗon noon ɓe jogori fettude ko altini garowo tawi ni kon ɗo e stade Cheikh Wawul Boydia taw ko ɗo e Nouakchott kono kadi ina teska hono hakkude Sénégal e wondude e Sierra Leone ina wayni ko Sénégal muumi hono Sierra Leone hono ɓoggol gotol ɗum ɗon saabi oɗo saaha Sénégal wawi dañde fartaŋi gam wawde fettidde Mali tawi ko macco noon ko ɗon tigui ko boori ndi woni e oɗo saaha no kam ina teska to banggue ko fate hono équipe aji goto hen foof holli mbaw ko mum kono noon e oɗo saaha kam koto banggue ko fate hono Sénégal kamɓe ɓe jogori fettidde koye hakkude mabɓe e leydi e Mali to banggue ko fate hono ɓen tawi ko leydi France oɗo saaha kamɓe de ɓe goni ko yaltude yoga e leyɗele Afrique tawini ko honinkoɓe mabɓe ina gonno toon saabi ɗum noon ko oɗo saaha eɓe mankinodirde e won e leyɗele e nder Afrique ko ɗum ɗo saabi oɗo saaha ɓe goni ko ƴettude to banggue ko fate hono honinkoɓe mabɓe tewi noon e diwanan Afrique o hono leydi Mali oɗo saaha kañumɓe hoore muɗum nanodiri waɗi jokkodiral ko hakkude mum e ɓen hono leydi Risi woni dadi mum nodirteɓe hono Wagner kono noonne kadi e oɗo saaha hono ɓen tawi ko centre Afrique kamɓe koye mabɓe tawi ko leydi France rokkunoɓe to banggue ko fate jeytare ɓe goni koye wadde ko no malina ɓe mbaɗi ni gam wiide oɗo saaha hono dadiɓe leydi Mali yo mbaw yaltude hono leydi mabɓe kono kayi ɓoyani hay seeɗa hono leydi Burkina Faso caggal nde on beeteɗo hono Ibrahima Watara capitaine Ibrahima Watara ndo folli hono laamu hono on beetenoɗo dami ba ina wayne ko oɗon saaha hono ɓen tawi ko ɓesgu Burkina naaɓe won hen mbawi wadde seppoji mumen gam arde to banggue ko fate hono ambassade France gonɗo toon o ɓe mbawi wiide yo ɓen hono jaltu hono leydi mabɓe ko ɗum ɗo saabi oɗo saaha kam hakkude leyɗele ɗeɗon ina wayne eɓe donki famodirde hono leydi e France uddirten koto leydi Libi hono fedde darnide ko fate jojande hakke innama ade to leydi Libi
kamɓe de ɓe kolori hono pittali kewɗi mbarama taw kadi koto leydi Libi ɓen ko fellaɓe kono kadi ɓen ko heddiɓe e maayo hango ngo e wiide mabɓe ɓe mbi noon hono ɓen hono fedde dental leyɗele tubakoɓe ina foti yurnade ko fati hono ɗeɗon gueɗe nde wonno e oɗo saaha yoga yimɓe hewɓe so gaari jiiɗi yiyade hono leyɗele tubakoɓe hono dewrata koto leydi Libi yoga hen noon keddoto koto banggue ko fate hono maayo hango ngo walla maaje kaɗe ɗe jafoɗon maaje kaɗe ɗe walla ni won hen kadi keddoto koye ladde Allah e jeere nde ko ɗum ɗon saabi hono fedde darnide ko fate jande hakke innamade leydi Libi wawi wiide hono dental leyɗele tubakoɓe yoɓe ƴeew ko fati hono ɗeɗo gueɗe e oɗo saaha hunde nde ina ɗesi hulɓinade e wiide mabɓe. Ɗum ɗon min jettimo no fewni jaggoɗon Ayame Mourabe toon min gartamo ne gardide compital. Hono to banggue ko fati oɗo saaha jagol ngal kalkangal to banggue cellal ina tenti yimɓeɓe to banggue ko fate leɗɗe ina goodi taw ko leɗɗe ɗen noon koto banggue sukaɓe ina kewi addude caɗele. Hono jagol ngal kalkangal ko fati nder ligue jasingol lamuji o taw dram hono batta to leydi Emirat. Banggue ko fati hono ɓen avocati Mouhamadou Abdoulaziz ɓe mbawi yaltinde hono kayit kesa fou haalde ko fate filial mabɓe o. Ɗum ɗo noon min jettimon no fewni jaggunoon Ayame Mourabe toon kadi min mbaɗi moon julbo wuuri to banggue ko fate hono mawlud nebi ɗum ɗo noon yo Allah waɗ men yarlaɓe yafaɓe to banggueji amen min jarlima min jafima to banggueji moon ɓe min ɗaɓa moon to banggue ko fate yafuyi hewre ko men tawtirede oɗo saaha buuri taw enen ɓeydi taw ala ko usta men so wona bakkatuji meɗen. En jetti gonanoɓe men to banggue régie hono Sileymani Diakité jaam toon jaam gayi jaam ɗa kulɗo yo Allah waɗa men jaam.